suudu ginnaɗo ɗemgal sappirte ɗo on baldol ngol mi heɓani en fajirare nde sobajo to a wabi bo kadi fonu sappugo e juuɗe min kam mi wala ɗon sobiraɓe on jiɗɗiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mi hofni on mi yetti on meɗani on barka fajirare nde hande ɗum mo mawbare tati lewru seeɗto ko mi wiya lewru nayabru hitande ujune ɗiɗi e sappo e joyitati ɗum wakkatire nde kubaruji e ɗemgal fulfulde hawtade e Roufaou Mohamadou Ɓingel Peetel e Aboubacar Siddiki. Leddi Afrika fombinari non bo lesɗe Afrika ɗon nder suno be mayde biyeteɗo Winnie Mandela debbo Nelson Mandela o majum maynama Kenya ɗiɗi lewru seeɗto ɗo ha de duuɓi 51 to berniwol Johannesburg lamorde leddi Afrika fombinari o latino nder ɓe cembiɗɓe waɗiɓe habre wakkatire nde raneɓe ɗon no jogi leddi Afrika fombinari on majum ɗon no tawe ha ɗakki goɗiko mako biyeteɗo Nelson Mandela mo tawamano bakin duuɓi 21 ha pursina e non bo o wurti o laati o hoorejo leddi. Winnie Mandela laati ɗum debbo comaɗo mama Afrika lesɗe Afrika ɗo nder suno o tammi uwego 14 lewru seeɗto ɗo dartol mako e non bo ngendam mako on tammi famugo to Allah ceniɗo muyi ha wakkatire nde kubaruji nder yontere hawtade Amadou Baba Aboubacar nyalade dew warande. enon bo ha leddi Cameroun ɗum biyeteɗo Eli Onana Elundu pijo fukku mo leddi Cameroun mo kawtal jagaji ɗi jalatake Lion indomptable on majum mo maynama o laati nder ɓe fijoɓe fukku ɓamtiɓe tutawal leddi Cameroun no ɓe kosino gawgel kan ha hitande ujunere temeɗɗe joyi capanɗe joyitati e nayyi hawtade e biyeteɗo Roger Milla. jonde sarwitinorde tuginordu ko mbiyeten conseil constitutionnel hande ɗo waɗete ɓawo suɓo sénateur en hitande ujune ɗiɗi e sappo e joyitati ɗum man ha palais de congrès berniwol yawnde lamorde leddi Cameroun ha wakkatire nde ɓe tammi lartugo ɗereji ɗi gullaɗi ɗi SDF ngam fasititgo suɓo ha diwal fombina hirnangue non bo e ɗerewol ngol wullandu UDC kayum bo ha nder diwal hirnangue e leddi Cameroun. ha leddi Guinée Conakry lundankejo biyeteɗo Cellou Dalein Diallo hawtade e Alpha Condé hoorejo leddi ɓe giidi Kenya ha saare lamorde leddi ndi to gallure Conakry ɓe gewtidi dow billaji ko tawete ha wakkatire nde nder leddi Guinée Conakry ɓawo suɓo joyiɗiɗi lewru colte ko ɗum waɗata billaji jotta ngam ɗum hokkiti jawabuji ɗi kanday hokkego bana ko ɓe lundanke en andini kadi hakkunde Cellou Dalein Diallo e Alpha Condé ɓe giiday e ɓe bolday daga hitande ujune ɗiɗi e sappo e joyigo dawla leddi hoosi anniya ngam heftugo dabareji e non ɓe waɗi ɓe billaji bo ɓe nangue e non bo kiita doggado maɓɓe fodde ko nden man kadi Cellou Dalein Diallo ƴewniti ɓe wonjiɗɗiraɓe mako kadi ɓe darnugo turtol ngol fodde ko dawla leddi hefta dabareji. jawabu cuɓol hoorejo leddi ha Sierra Leone ɗum man ɗo reyne ha jottani ɗum andinigal wakkere nde suklani suɓo nder leddi ndi ɗum tammi andingo jawabuji majum ɗo be nyalade nasande ɗo kadi ɗum ƴewniti ɓe dariɓe candidat en wato biyeteɗo Samora Camara non bo Julius Mama Bio ɓe ƴewniti ɓe hawtade e kawtal lesɗe Afrika ngam mo ɓe ndena jawabuji majum woodi billaji seɗɗa ko tawete hakkunde hiisa limgal majum. jagoɗo arandejo mo leddi Ethiopia joɗɗinama ha kuuɗe mako Kenya abde ɗo to berniwol Addis Abeba lamorde leddi ndi ɗum biyeteɗo Abiy Ahmed laatiɗo mo leñol Oromo ɗo laati arandejum on no leñol ngol heɓi ardungal cembingal ha leddi ndi e nden bo o ƴami yafuwe kadi ha ummatore e non bo o ƴewniti ɓe waɗanɓe billaji ɓe de'ita e taweteɓe ha lesɗe goɗɗe bo ɓe garta nder leddi maɓɓe.
e non en ɗo bolwana leddi Ethiopie ɓe ɓiɓɓe leddi Ethiopie taweteɓe ha Kenya ɓe doggi ɓe ɓillaji ko tawete nder leddi ndi kadi ɓe ɗo tawe ha nokkure wonde nder leddi Kenya majum e non bo ɓe ɗo lime ha ɓe anda kadi moy on no ɓe dokkata wallide ha nder maɓɓe woɓɓe ɗo mari inɗe ɗe leddi Kenya ɗum man kadi ɓe cali limtego ngam bo ɓe andi ɓe tammai heɓugo kuje goɗɗe ɓen man waɗan bakinno ujune 10. Emerson Mnangagwa hoorejo leddi Zimbabwe ɗo tokkitini gilla mako ha leddi Chine ko o ɓuri suklango laati ɗum haala faggudu leddi Zimbabwe hande duuɓi ɗuɗɗi on ɗo mari ɓillajigal faggudu muɗum ha ma wala ceede muɗum ɗo hutinira dollar e non bo ummatore nde wala kuuɗe yehi ha bakinno geɓe 90 dow temerre. Pijirle Fenasco be fuɗɗete hande ha leddi Cameroon ɗo to diwal funanga leddi Cameroon to gallure Bertois lamorde diwal ngal be jagorɓe ɗiɗo Youssouf Adija Alim mo jangirle pamare e non bo biyeteɗo Ismail Bidungbat mo coftal ɓalli Fenasco be laati ɗum mo kawtal pijirle jangoɓe famarɓe ha nder nokkuje feere nder leddi Cameroon kadi ko hawtete ha pijirle ragare jummo Kenya ɗiɗi lewru seeɗto ɗo ha ngawdere diwal Adamawa kayum bo ɗum fuɗɗi Fenasco a ɗo gal jangoɓe jangirle cakaje e non bo fijirde hakkunde Etin Sport e Coton Sport berniwol garwa timmi Kenya be gotel dow gotel. En gade gite ha jayle bindeteɗe nder nokkuje meɗen en puɗɗira be leddi Cameroon. The Guardian Post ɗo ƴama nder ɓe nangaɓe VIP wato ɓe nangaɓe tedduɓe ha pursina kondengi moy on foti heɓa yafu e hoorejo leddi en tawan bana Inoni Ephraim en tawan Mara Famidou Yaya Atangana Mebara Polycarp Aba e nonno luttuɓe bo nangaɓe ha pursina kondengi. Mutation kayum bo ɗo waɗana en kubarol ngol o walti be ɓikkoye pamaro ɗiɗo e non bo o yahi o nyukki ha suudu haykaliru ɗo kadi derkejo mo duuɓi 25 on majum nangama ɗo tawe ha brigade kondengi berniwol Yaoundé. Cameroon Tribune ɗo andina en hande jonde ngam andingo jawabuji dow ko larani gullali ɗi SDF e non bo UDC ɓawo cuɓol sénateur en hitande ujune ɗiɗi e sappo e joytati. Le quotidien de l'économie nder bindol muɗum ɗo andina en ɓillaji gal ɓe suklaniɓe gertoɗe e ɓe remoɓe alkamari. ɗi kubaruji on tawan nder le quotidien de l'économie. Camer Presse kayum bo nder bindol muɗum ɗo andina en ɓe yiɗɓe hosugo fomonde nde duwala ɓen majum kadi ɗo yara ɗereji maɓɓe en ɗo andi ha hitande ujune ɗiɗi e nogas ɗum tammi timmingo wakkatire nde bolore jogata nokkure nde ɗo en non bo nder bindol Camer Presse en tawan jiyamare ɗo ɓerni be Paul Biya ɗume on laati on tawan nder bindol Camer Presse nyalade ndeɗo. E non kubaruji ko tawete ha jayle goɗɗe ɗum ɗo wolwana mayde biteɗo Winnie Mandela debbo Nelson Mandela en puɗɗira be Mailan Guardian ha Africa fombinari ɓe ɗo lorta dow ngendam mo Winnie Mandela ha nder jonde mako fu. Fraternité matin ha leddi Côte d'Ivoire kayum bo ɗo lorta dow ɓillaji jonde tegal mako be Nelson Mandela. Walfajiri ha leddi Sénégal kayum bo ɗo lorta dow kuuɗe Winnie Mandela cembiɗɗe masine nder jonde mako ha nder leddi Africa fombinari. Lojeli ha leddi Guinée Conakry kayum bo ɗo lorta dow sembe mako hawtade e goriko biyeteɗo Nelson Mandela. Wakat sera Burkina Faso jeyde nde kayum bo ɗo ƴama Winnie Mandela laati boɗɗo ko bo kalluɗo ko bo ɗum ɗiɗi fu. Winnie Mandela maynama amma oɗo yeeɗi be kuuɗe mako. ɗo on kubaruji komi heɓani on fajirare nde sobiraɓe wondiɗɗiraɓe sakkiraɓe miɗo wiya on tokkitene nango kubaruji goɗɗi nder dente moɗon fu hawtade e Amadou Baba Aboubacar journaliste international. Miɗo wiya on nyalle jam.